ina teska e ɗiɗo duuɓi kala nde ndungu ari Deiba heɓat geɗal mum e waameji gummotoɗi dow ko goonga gila 1983 wuro Deiba watti wadde ndiyam kono ɓuri tengtinde ɗum ko gila oɗon tali o fewna pont on waɗa ɗon ko nden tigi ɓe teski ndiyam watti nadde e wuro ngo. Kala rafi goɗɗo ene woodi ko safrata ɗum caggal duuɓi limtindi waame so ari natat e wuro ngo bonnan ɗum cikkuɗon holko waawi safrude ɗum ha hankadi on gonta fusirede. Min cohli wallede ko heewi par ce que ɗum ɗo so fewnaka hitande fof ɗo nata ndiyam so naati bonnat min cohli wallede ko heewi ɗum ɗo so fewnaka so ndiyam naati ɗo koko bonnata woni ɗo amen wonno ɗo naati ndiyam boni joni ɗum fof amin jiiɗi wallede hen. Ko ɓuri tengtude e ko min ɓuri sohlude ko hande o ko barage amen o holno feewiri nde wonno minen sak hirade komin waɗoɓe inonde kadi e banggue diiga amen o hitande fof digue bonde te so digo boni tan koye wuuro he fayi ko digo o bonnata wuuro ngo anani ɗen caɗele fof emin gonti hen kono minen komin ɓuuri yidde ko ɗum min donki min ɓuuri yidde ko pont o yajñe pont so yajñama wuuro ngo natta ndiyam digo o naywi o fewnite so tawi digo o fewnitama wuuro ngo natta ndiyam ɗum ɗo noon min donki lawol kesol ngol ko ngol fuɗɗa ko minen wonno e yakar amen pont ko fewniteɗo nde fuɗɗa nde yeeha golle ɗe kumsi min ji plan pont minen fof wuuro ngo min jalti min duhi wonde ɗum ɗo kam so waɗama moƴƴani. E banggue digo o kam satunde pom o fewnetede pom o waɗano ko guddi jeegom ɗon batti guddi joyi ɗo min mbi ɓe wawa jogade ndiyam ɗam ɓe mbi ala ene wawi jogade ndiyam ɗam wontino komi jeddini ha golle ɗe puɗɗi dartade e ha caggal muɗum ɓe garti ɓe ɓamti golle ɗe min cikkanomaɓe ɓeydu hen ɓe mbi ndiyam ɗam ene wayno gudde batti joni ɗe ɓuuri yaaje ɓuuri towde te digo kala nde o fusi o natade wuuro he o bonna wuuro ngo ha bona ko wawi fabade wuuro ngo ko digue protection baɗaɗo o waɗe renforcé ko ɗum ɓe mbino min ɗum noon koɓe mbimin ɗum ko gila 2015 ha to yetti ɗo eyyi ɗum kam min koddirino kadi mawɗo gardiɗo affaire pommo yo wallu min digo ɓeyde beele waɗa sécurité o wi min eyyi o noon woni o waɗani eyyi ɓe gayni ligguey mabɓe ɓe jeehi kono hay sinno ko munnede hunde min mbino min munnamo ɓe balla min e beenuji ɗi hay laamu waɗanimo ɗo waɗimo ɗo ko ados fewnimo ko Aliou Ardo Sadio min jiiɗi ko laamu ngu watta hen gueɗal mum ko wino ko waɗe renforcé o ɓeyde towede en jii ndiyam ari rewi dow makko naata e wuuro he waɗi bolke wawa hay ruttade hande to woni ɗo galleji nanɗo ha joni koye ndiyam keddi ɗi mbawa ruttade par ce que ndiyam ɗam wawa yaltude e wuuro ngo donc digo o ɓeyde so ɗum ala pommo min ɓeydene hayso ko cuuɗi tati kam ndiyam ɗam so ari dañano ɓennir ko ɓuuri yawde nde ndiyam ɗam ari e mon subaka law on tintini autorité administrative woni gouverneur préfet sous-préfet et maire de la commune de Ndendori mbele ɓe ngari ɗo ngam wadde constaté oɗo dega mawɗo hay goto e mabɓe min jiyani ɗo par ce que guila nde waɗi nde ɓe mbi ɓe kalanama sous préfet noddama maire kam mi anda so noddama kono hay goto e mabɓe natani ɗo kadi ala mo tinani bonande nde kono ala hen tuggude ko waɗi faade ñalawma hande o hay goto daraki ɗo mais minen amin jogui hen mettere ha ala to haaɗi mettere nde kadi ala ɗumen mbawi wullitade ɗum so wona ɗo président Macky Sall ɗo par ce que pourquoi nde ndiyam ɗam naati ɗo nde wonɓe ganduɗa ndiyam naati huɓere ma wona sima ko ɓakkere ala to mbalɗa ala to birtuɗa par ce que a wawi wirtu toon ndiyam ko naati toon sali yaltude a wawa wirtu toon aɗa wonde cuhlom question aɗa wonde rewɓe ma aɗa wonde yumma en ko nayeɓe hay goto arani yurnade wimin beela on jalte jaami ndiyam he walla beela ndiyam ɗam bonnani te on saaha kala responsable biyeteɗo e diwan he nanɗo ɓe tini ɓe noddama ɓe kalnama kono hay goto mabɓe yettaki ɗo ɓe kalnama affaire o kono hay goto mabɓe yettaki ɗo Idi Soumaré wi kam kala to haala ko fonno yettinoyede yettinika mboɗo yakori autorité ji ɗi mbiɗa ɗi maire uji ɗi e sous préfet en préfet en ɓeɗo fof cikkumi nani tawde Idi wi yettini to foti yettine to mboɗo yakori kono kam mi nanani ɗo jibinande wuuro ngo ene wiya préfet ari ɗo walla sous préfet ari ɗo walla maire ari ɗo walla yero lidel hoore muɗum gonɗo hen ndendoro ari ɗo henna eyyi kono kamɓe fof kam mboɗo yakori ɓe nani kamɓe fof mboɗo sikki ɓe nani kono hay goto e mabɓe koyngal muɗum darata ɗo ene ƴewde bonande wuuro ngo no wayi mi yiyani ɓe tini ngati ko fota ndeɗo bonande hay sinno goto aɓen hoccani téléphone noddiɓe kamɓe ɓe tini fodde dole ɗe no mbayi mawni ala ko haali min noddiɓe
kono hay goto e mabɓe arani ɗo ko fusi ko faade ñalawma hande o hay goto e mabɓe arani ɗo hayɓe bandu men gonɗoɓe garani ƴewde bandu men no mbadde ɓalli ala ko haali taaridi wuro ngo hay goto e mabɓe arani ɗo wi wuro ngo mbar on bonirama walla mbar on boniraka hay neɗɗo goto e mabɓe min jiyani ɗo ministre nenɗo Mama Talla o tini maire Bassirou Dorli o tini e responsable uji wonɓe ɗo ɓe Dawda Dia en kamɓe fof ɓe tini kono hay neɗɗo goto e mabɓe daraki ɗo wi min mbarno mbaddu ɗon e ɓandu walla naggam e naggam hay goto e mabɓe daraki ɗo haalade min tini min goni koye wallu ɗon e naggam mi yiyani ɗo hay goto mi yiyani ɗo maire mi yiyani ɗo préfet mi yiyani ɗo hay goto min bonirama ɗo kono hay goto yettaki ɗo wi min massa ma walla ɗum ɗo ko boni ɗon ma walla ko ni hay goto e mabɓe yettaki ɗo wona préfet wona maire ndendori wona hay goto ɗum ko min amnata Ali Ba to Deiba ko min haali ɗum ɗo wona maire wona préfet hay goto e mabɓe yettaki ɗo wi min massa te minen hitande fof ndiyam ne naata ene bonna min no min jiyani fodde momin poti yiide o min jiyani sous préfet min jiyani maire min jiyani hay goto wiya ko docteur dafa ari ɗo amin gandi addi ɗum ko politique haadi komo waddanno politique ɗo to garage to kono nadde e nder wuuro he yiye hen ko boni walla ko moƴƴi ɗum kanko an min teski pour garal maɗa ɗo kadi mi nanani wiyaɓe gari ɗo yeyi ɗum ɗon noon kadi ko hunde no fotani wonde par ce que préfet et sous préfet e maire uji gonɗi ɗo ɗi haɓe poti kippude koɓe kippi ko ɓe mbasa wadde différence guure ɗe bo so tawi élection ari ko minen fof gotata so wotama gotana ko leydi ndi foof ɗum noon min jiiɗa daga heeɓa min fonnoɓe arde mbasa arde taw wuuro ngo ene yiya ɗum yeyi ɗum ɗon kadi welani min mi nanani noon eɗen wiye ɓe gari ɗo so Allah en mbiyani noon ɓe garani kono min nanani ala e mabɓe garɗo kalam ɗum koye radio walla e télé ala e mabɓe garɗo ɗo ɗo ene jeeya e mettere amen minen noon dennagal wuuro ngo ala hen gaño Macky Sall kono leader uji makko ɗi amin jogui mabɓe yew ha ila yawmi din par ce que pourquoi nde ndiyamaɗo ɗo nde ministre nanɗo député nanɗo maire nanɗo les directeurs généraux nanɗo walla les général nanɗo ala mabɓe jettiɗo wi min massa maire de la commune de Ndendori woni Yero Dorli ko ɗo jeeya woni yerlidel en wonde kadi ko député mais tugge ko affaire waɗi ko min jani jour o min noddi sous préfet min personnellement min noddi sous préfet mbimo min ɗeyba woni koye waɗa inondé wi kam nous allons venir mais jusqu'à présent min janimo autorité ji kadi haɓe tinni kadi ɗeyba woni koye fusde hay goto mabɓe umma toon arɗo hay so tawi ɓe garani yoɓe neldu neɗɗo mabɓe ara voilà rende amen mette ɗe rende amen bojji ɗi hay so tawi ganda wonade mais ar waɗa constat anda komin woni dow mum ko voilà donc ko mettere mais tuggene faade joni min jani hay goto personne e nder haala mi nani docteur ari ɗo wonko haali ɗo ɓen yeehi fayi wi ndendori noddoya maire ɓe garta ɗo mi namdi ɗum maire wi docteur arani to ni sa haalde muɗum donc minen Oumar amin jogui ɗeɗon caɗele bonande wande ni so waɗi fodde wonde balɗe sappo hay goto fawani koyngal mum ɗo e nder wuuro Deiba woni gouverneur préfet sous préfet maire de la commune de Ndendori selli ko rewindade procès verboji élection législatif 2002 ɓuri jojjude e rewindade gurdam ɗeybanaɓe sohoni wuurda holko halfinaɓe nokkuji ɗi nafata population